الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بندر في جلب سميوي أما بعد كي يوتركور كان قدر ميسو الله جبيه كده تدلو وأرى وأدر كده ممكن لا إله إلا الله ɗum an keɗoto radio tulledu banko e hartallo e onon ɓe ɗiɗo groupe aji whatsapp groupe aji nafoore mere yidde almustafa sallallahu alayhi wa sallam urnire kuɗire mon subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad ha joni gonɗen koye suratul fatiha wa ma adraka ma fatiha en mbi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا إله إلا الله محمد رسول الله بيا آمين مبيدن غير المغضوب عليهم ولا الضالين كلون جاردن هند بندرا بسل يا الله دندن اتكني الله تكن لا إله إلا الله يا الله دندن مبيدن كدو أدرك سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر كدوم يوتر كم أدي كدوم بندرا بسيلا وأدي قرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وأدري تقوى لعلكم تتقون إن الله يحب المتقين الذين بيدون الله korko dum jibinta attaqwa inna allaha yuhibbul muttaqin o adr laylatul qadr khayrun min alf shahr inna anzalnahu fi laylatil qadr fi laylatil mubarakah la ilaha illa allah muhammadur rasulullah dum no fokko be no adr dum bandirabe sehilabe aha من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه بندراب وكل تندي ساهوري كورك أي أفهم ساجوري ليلة القدر أي أفهم ساجوري تراويح أي أفهم ديسان كل تندي jamma fof yimɓe ne ndimɗina e jeygol e oɗo koɗo ko addir ko e nduɗo lewru dame aljanna uddirama dame jeygol cokama bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadou rasulullah ey nam koye balɗe tati jarɗen ceerno ousmane ey nam holko mbiɗen صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هذا من فرتود المغضوب عليهم يا الله دندن إيدو صفاجي بني بندر أبسيل إمجبه يا الله دندن مجرن هلبيني أجتي لاول نقول وانا لاول المصطفى أن بطوها أبدا ولا حول ولا قوة إلا بالله جدا مع المصطفى صلى الله عليه وسلم on calligini ɗum o moƴƴini sallige makko o yaafama bakar makko fo caggal ndiyam nde naate less cegeneji makko ay ndiyam battidiɗam ɗam toɓɓere watnide a yaafama bakar ma ɗi laaɓi a laaɓi sa yi jama ko nafila rawahu muslim on jikkoɗo ko addori omo addori subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar ngara jewtomo bandiraɓe sehilaɓe eynam wona hoto haɗam jungo argay kumbam jamma jengi ko badra makko ina harmi so jam makko way wonde fo dagaki la ilaha illallah kumba ma dagido yiman dum yiman farmar ba ndesdaw yimo jetem beaucoup hayso koy korka hayso koy yawa e farmara an won yimum bibbe an unara an pasara an yar jere ada wambe cukalel ada muynen cukalel atopiri nenam atopiri bibbam yo Allah wadi ma barke yiman farmara mawo nelaɗon o wiya holmo jiɗɗa o wi ayssatel o wiyata yumen aysa ko ayssatel lam mbeɗa yiɗi mo o wi yumen aysa ɓuuri yidde o ɓuuri yidde ko aboubacry kalnam mbiyama ɗum mbaɗa mbayɗa wiidemo yo Allah waɗama barke aɗa sujji
wallahi oɗo debbo tampi omon dunca omon defa omon uma omon woppa omon goma omon paasa la ilaha illallah te ɗum fof wadde omon seña kadi omon muy fof tampere fof nare makko yo Allah waɗe makko barka kanko woni yummiraɗo kanko woni bandiraɗo debbo kanko woni jurum kanko woni korsa so yima o welto o woya nduwonɗama e sujud ma bandiraɓe sehlaɓe jurmoɗen rewɓe ɓe hinam ibnu mas'ud wi giɗoma mo jiɗɗa o almustafa sallallahu alayhi wa sallam ceerno ousmane sellin dande nde haade ma wiyede a tampi hande ko 3e jour nelaɗo wi oɗon cuma bakkatuji cuma en o wi son juuli fajiri bakkatuji lawƴama bandiraɓe sehilaɓe o wi oɗon cuma laabi ɗiɗi son juuli tisubar bakkatuji ɗi lawƴama o wi oɗon cuma son juuli takkosan on jafama bakkatuji ɗi oɗon cuma futuro so yoni sa juuli a yafama oɗon cuma ha gueƴi kadi juula caliguinɗa jafeɗa bakkar ma la ilaha illallah leloɗa aɗa yafa bakkar ma rawahu tabarani la ilaha illallah muhammadou rasul on jii koɗo men no wayi teddude nam o wi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam oɗon cikki gote mon so cangol rivière rive water ndox wala dex wala numu munti tudde sax mu ngi sa kanam ko nga ci sangu 5 jours est-ce que ce tilim dana des dara do fa des ko wax lolu njol makka yalen kan ne len sallallahu alaihi wasallam bu len fettu abadan dedet so yama al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoto fettu wi sallallahu alaihi wasallam o wi ko cikkuɗon so cangol ne wone yeso goto walla galleji mum oɗon ɓufto hen no jincuni ndeysan nden jincu gicce ngara ceeli ngara yimɓe ngawa nde bakkatuji kewɗi ilam nanga natti arde paddi natti wodde ɓeeso natti wodde dimbere nawre jeere ƴamre soode hen wutte subalɓe ne gandi ɗum ɓe jeeya dimbere ndeysan capitaine ɓe cuuɗo hen ɓe nowlira hen ɓe mbaɗa hen inde ɓe mbaɗa hen hunde fonde jamanu weeli nde bandiraɓe seeɗa ɗum ko baali berse ɗum gicce ɗum ko ɓeeso fof ndisan koɗɗaali e wa fof ne wonno nden nde jamanu weeli nde yo Allah ruttane jamanu men kulen Allah dañen hunde fof bandiraɓe sehilaɓe e nam o wi so cangol ne woni yeeso galle mum en ɓufto hen laabi 5 e ñalawma tuuni makko ma hedde ɓe mbi ya rasulallah heddota ko o wi ko noon juuluji 5 ɗi mbaɗata neɗɗo bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadou rasulullah oɗon gandi almaghdubi alayhim o kalten laabi 19 par ñalawma woni anduɓe gonga cali oɗon gandi anduɓe gonga الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين بأن جم دفتر ابن غاندي المصطفى صلى الله عليه وسلم ابن غاندي ديب مبني اي نعم nden o ari ɓe jii on woni arabe ɓe mbi wona o min kalano o wiyete ko mouhammad o wiyete ko ahmed ɓe jeddi mo la ilaha illallah muhammadu rasulullah ɓe gandi gonga ɓe goppi gonga goppuɗo ganduɗo gonga sabu jawdi sabu dewel sabu galel sabu baalel o suɓi aduna wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur en jii ɗum ñande fof en jii majjuɗo goɗɗo e korke wiya an a horta o wimi horata min kom bayi demba bayi demba a horani mbiɗa ceerno yara hor aborama la ilaha illallah muhammadu rasulullah korko ko farilla ko 5 les piliers hen jeeya wala hawla quwwata illa billah ɓe yoto kadi ƴetti kadi annabi mbi ko allah mbi ko ɓi allah ɓeɗo ƴetti allah ɓe ga cali gonga allah ey nam takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al ardu wa takhiru jibalu hadda أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا هاي جمو 30 جمو نيرو كما جلو ñande Allah ƴettande ñande Allah ƴettetende aɗa ama nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi Allah wi jeyaɗo Allah ƴettima min o fotani ƴettade min o wi mbeɗa jogui ɓiɗɗo la ilaha illallah muhammadou rasulullah so yama oɗo ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo yumma ma anda eɗen goya eɗen kersa eɗen kula Allah ƴette aɗa ama o wi adama yeddi kam wi somi mayiti ɓe ɓamtaraka mo mbittako ɗum ko yeddude Allah en jiiɗi way bonande way mawnude ɓeɗo no jiiɗa ɗumen hoto yiɗ sonamo Allah yiɗi
mo Allah majjin dewa ɗum wala hawla wala quwwata illa billah biɗo ene waɗana hoore mum diina mum kadi ko majjuɗo ɗum waɗi Allah wi keɗe ko Allah wi o wi ngare mi haalana on majjuɓe ko Allah haalata kanko andi majjuɓe bandiraɓe sehilaɓe wallahi mo rewani siratal mustaqim siratal mustafa kanko woni majjuɗo ɓe pottoyta abadan o natta aljanna weli nanoore yanoɓe gartata abadan ceerno Ousmane aynam قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا آية وأنه قد هذه فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا بس نبقى هاي درع تورارون هاي بوب تورارون دي ونو رواني هلون المصطفى صلى الله عليه وسلم او ودان الإخلاص ونجي مجري دان يتتلك ودا يمتانو ما هيو ودا قلادي جوكو أولو بيمي مهورها لا إله إلا الله الذي كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون caliɗa ko yamiron Allah camiroɗo yamiron Allah on halkim bandiraɓe sehilaɓe ɓe ga gomɗina annabi ɓe goppi annabi enen mbiɗen ko diine men ko universel gomɗinen annabaɓe fof gomɗinen defte fof gomɗinde malayikaji fof ɓe mbi almoustapha sallah hol malayika garowo ma ɓe mbi jibril ɓe mbi on min jiɗa ɗum sinno ko mal israfil gonnoɗa walla malayika goɗɗo min gonɗinma jibril addata ko lefte ɓe cali almoustapha ɓe podana jeygol bandiraɓe sehilaɓe enen holko mbiɗen ceerno Ousmane keɗe ko Allah wi قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم إن شرناني أن باب أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا شنو أن باب شنو دفتي الله ko gacce aduna e lakar o dañata bandiraɓe sehlal enen gonɗinen Qur'an gonɗinen Furqan gonɗinen Tawra gonɗinen Injil gonɗinen Zabur gonɗinen Suhufi Ibrahima wa Musa defte fo en gonɗini annaba fo en gonɗini malaikaji fo en gonɗini Babul Rayyan Babul Korka jom korka yen yewtanoɓe korka yiɗɓe almoustapha e hettoroɓe e jewte korka enen mbaɗi ɗum sabi Allah ɓe natira Babul Rayyan damal en aljanna ko hoɗɓe mbiya halumma ngari natira damal mon bandiraɓe sehilaɓe kono jogui baɗɗum jogui beltaji ɗiɗi ɗe huftotode nde humtotode e nde ruttito Allah e ñalawma moƴƴo o ñalawma ganduɗa mbiyeɗa hayyo hol jippinoɓe Allah e bakkuduji ma koɗe kewi foof koɗe luuɓi foof koɗe coofi foof Allah ne yaafo inna allaha yahfiru dhunuba jamia o kanko neɗɗo o jiyatma horɗamtude yurmede Allah qul ya ibad waɓene ceerno Ousmane ni qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah horɗamtude yurmede Allah inna allaha yahfiru dhunuba jamia a fiji a waɗi hoore a yari sangar kala ko mbaɗɗa e bakkar ko luuɓi ko moƴi ko soofi ko fof sawi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar laabi temedere a yafan bakkar no a salliginama a yafan bakkar mawɗi ɗi noon liggaɗe yimɓe takkude rewɓe yabde sangar kalis aliyetime dogde ñande hare ɗum ɗo foɗiɗo bakka ma tuube ɗum woni Allah wi wa tubu ila allahi jami'an ayyuha almu'minuna la'allakum tuflihun ya ayyuha alladhina amanu tubu ila allahi tawbatan نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير الله تم اللير الأمن leeral amen yo leeral men timmu aduna e lakara bandiraɓe sehilaɓe ñande ganduɗa Allah hoynata yiɗɓe almoustapha wonduɓe almoustapha sukkeɓe almoustapha yiɗɓe jomiraɗo subhanahu wa taala Allah hoynataɓe abadan
يا الله سور إن أدنى إلا كربندرا بسهيلابي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.